Iisaa ko ɓe inni mo kon ko Alla ka Bible, mo yeddi ɗum catégoriquement. Catégoriquement. Ko maayata e konngol maɓɓe, ɓay ɗen anndi Qur'aana inni o maayaali. Kono ko anndi toon julɓe ko puƴi kon hannde, wallahi hamdallahi. Meɗen darii chrétien ɓe no fijina o film. Iisaa. Ɓay o nanngaama, ɓe inni ɓe nanngi Iisaa, salliijo. Salliijo. Darii ni, "Ee, ara ko ɗum ɗi bandiiji waɗoyta o annabaajo Alla?" Min ni walle ɓe, ɓe ɓo jullere, parce que on iwata ɗo an. Ɓe jonna jullere, ɓe sikkude ko tooli. Ɓe jooɗi haa moƴƴi. Ɓe ndaara télé, ɓay ɓe hendike Iisaa o, ɓe haɓɓi mo ka calambal, ka croix. Mo ɓe, "Ah! Era ɓe wara yo annabaajo Alla. He, paɓe ko bandiiji ni. E paɗi ko bandiiji ni." Bonne ɓaari ɓe ni, "A, o maayi, kono noon ko tageefo ngo fof o maayani." E mori. Ta Alla heccan ɓe warɓe o annabaajo. Min he. Hiɗo majji ɓuri ɓe turnuɓe o film. Ono eɗo mari wa Qur'an o nanaari ko nde wi ko, "Wa ma salabuhu wa ma qataluhu yaqinan, walakin shubbiha lahum." Qur'aana yeeto ma ɓe hendaaki mo, sakko ɓe haɓɓa mo, wurin ɓe memaari mo. Walakin shubbiha lahum, ɓe waraari mo, ɓe jalbaari mo. An ndaara ɗum ɗon, gongina ɗum ɗon. Ɗin filmuji ɗi ɓe fijita ka Carrefourji ɗon, no woodi julɓe arooɓe tama hunduko yurmina ɗon annabi Isa. A yurmini ko waɗaari, ko hoore ma yurmini. Ani majjere kadi ko no yurmi koy. Sifa ɗin gonɗi, haa mi ɓe faala wullude, min so wulli ɗo ko hoore mum wulluɗo, na Isa, Isa ma yaari. Ko majjere bonde wonɗo wullude. No foto ɗo, no foto ɗo ni haa hande, haa neniraaɓe an ko yaddo accu taw koye mawɓe, huukuuji anndi, e jambino mawɓe ko ñande. Min ni ɓee ɗo, ɓee ɗo ɓe wulla e majjere maɓɓe hande, parce que Isa ma yaari. Donc, ɓe inni noon ka nder Bible wo ko Isa mayata, o innuno, "Eli, Eli, lema sabaktani?" Ka haala grec, ka haala roumain, walla ka haala hébreu, bi mana Eli ko Dieu. Oh mon Dieu, oh mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné? Si tawi annabi Isa ko Allah nun, o noddayno Allah goo, o wiya o taw rew Allah ɗiɗo. Donc, ɗiɗo fof ko poyon payanji, amma ka 24 ɗa faamen, wonde ko Mitral, lanɗo bonunooɗo Bible on, ko on wiya yo feeto muɗum waɗe. Si a feeti 24, hawnaaki, hawnaaki. Mitra nanngoyeɗaa fii ko bonni Bible on kon. Annabi Isa daroɗaa yo ɓe ñaawi ɗum. Paul adde ɗon kadi no haɓɓi takko makko ɗon bonuɗo Bible on, an kadi addeɗaa ɗon. Piyen ɗum. Jonna en ɗo misal. Ko ɓee sooriiɓe meɗen ŋasitunooɓe en ɗo nannganoo ɗo Yaya Sow en. Miɗo jooɗodee goɗɗo e nder taxi, ɓe ɗiɗo, fewndo Yaya Sow en ñaawetee. Debbo on inni, "Mi anndaa ko honɗum ɓe watta ɓe siɓɓe amen si ɓe kondante." O yayni, "Ah, mo fala yande makko." Min ni kori jaw, wo, wonaa e men townu wonde ɓe ko siɓɓe amen. Min ni fiyen, wo ɓay ɓe siretee. On anndi jaka si, siɗɗo ma naɓaama e siretee ɗo, haray ɗa huli wiigol ko siɓɓe. Taa si non goɗɗo nanngoyte ɗa, o adde ɗo e mo haɓɓi, yaha wiyaari ko menen woni jaatigi. Ɗum le aray parce que no jeyaa e jaatigiyaagal weltorgol alhaali on tigi. Qur'aana inni, "La tattakhizul yahuda wan nasara awliya, ba'duhum awliya'u ba'd, wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum." Sa weltori anniversaire bandiiru, bonnundu deftere Allah, haɓi annabaajo Allah on, haɓi goonga. Ñande nun nanngoya no adda ɗo. Windannooɗo mo penaale ɗen on adda ɗon. An kadi waɗnooɗo anniversaire makko on arata. Moodi an kadi si a tawaama ɗon. Wa ma zalamahumullahu walakin kanu anfusahum yazlimun. Haray Allah tooñaama, ko an tooñi hoore ma. Ɗum ɗo ko fii 24, hiɗe waawi dara ɗo, 31 on, c'est bref. 31 kadi, feetugol 31 on, no ari feetooji ɗiɗi. Nous avons la fête officielle et la fête religieuse du 31. On faami? E feeto, na, feeto ko ɓenta kon fête officielle on, ko wonde aduna Allah on fof fotti waɗi calendrierji ɗiɗi. Ha? Ko wiyete kon taqwimul hijri e taqwim al miladi on. Calendrier soleil e calendrier lunaire on. Si leer on yoni, no wayla darnde nan. Calendrier soleil e calendrier lunaire. Calendrier mo Porto woni gollidirde on. Ɓeya to wiyanoo ɓen ko accident. Calendrier maɓɓe on e calendrier fuɗɗagol taariha l'islam on. Ɗum woni ferugol Nelaaɗo men on iwa Makka, seeno Madina. Nde ñalaande fuɗɗi goo taariha. Bon, goɗɗum, Nations Unies on, ɓe organisike, ɓe ni ɓe laamoto aduna on, ɓe regila problèmeji aduna on fuu. No gasa ɗi ɓeydi. No gasa ɗi ɓeydi. Ɓe waɗi toon programme. ɓandu moolanaandu wi'eteendu UNESCO. UNESCO kippi fii gandal ngal. UNESCO on agréyi kala leydi Aarabu, kala leydi julɓe, wonde ɓe newnanaa gollitirgol calendrier hijri on. Ɗum ɗon no agréya ka UNESCO. Ko mi woni anndintinde ɗum ɗon, wonaa karamoko men seeniiɓe toon ɓe ɓay, ɓe maakani en wonde a wuuray Saudi duuɓi 6, fayda sa heɗaaki radio, a nantaa innde lewru porto no woolee, ko taarihul hijri. E enen hakke ko foofuɗen kon. Sa darni ɗo suka hannde, a inni linti balɗe ɗen jeeɗiɗi e onno e pular, o anndaa. Lebbi ɗin kan, lebbi ɗin kan, ɗum ɗon ko annduɗen, ko suumayee. Woɓɓe kadi no anndi sabbodu suumayee. Ɓaya ɗum anndi ɗum ɗon no jamma yawa teppu. Ɗum ɗon fof no anndi. Suumayee kan hay gooto, kono si suumayee maayi kaw, a fotta e ɗo e goɗɗo, ere ko lewru honɗum no ena ko mois de janvier. Ah, ka pular o anndaa. Jooni noon ko on darto kadi inna min mi hay gooto selintaa lan ko mi tawri mawɓe am ɓen kon. On to wonɗaa ɗon. A selino ɗum neeɓi, hay innde lebbi ɗi nga anndaa. Darnaa mo haɓɓa haa yoora wi'a honno maama sono ma wiyetee. Ɗa ɓay ɓen am faatike ɓe yettaaki lan. Mi anndaa. On no jokki mawɓe ɓen haa jooni. Daroo ɗo ɓorta tun ma soofa. Jogaaki kaydi laaɓundi. Jogaaki ndiyam, soofa ɗo feccere, ƴetta ɗi a watta ka tuuba, nanga laawol mum, woni a ina min na madrasa, min koko mawɓe jokki kon. Ko mawɓe on ɓe jokkuɗaa. Daroo soofa feccere, naɓora feccere, wiya ko mawɓe mum ɓe jokki. Ɓoro. Yani no jogi, eɗen jogii problème, eɗen jogii problème, yimɓe ronku senndindirde ko honɗum woni honɗum. Mo faamini en nendi e honno de, e ɗuma woni en senndindiraali, e bata. Donc haray accen fii Allah. Donc 31 on, no mi woni wiirde, no mi wonno wiirde ni, UNESCO on, ɓe waɗani en oɗo calendrier. Ka banngal programme ji jannde, si a darike ka classe, yandi ɗen torondira jannooɓe Aarabu. Wakkiloɗen, hunjoɗen o calendrier, tawa eɗen yaada e o calendrier ji. Min miɗo naata ɗo e classe ji buy. Buy non, mi tawa jannoowo Aarabu on, himo windi bismillahi rahmani rahim, al maddatu al Qur'an, at tarikh 11 min shahri décembre, am kaza wa kaza. Haa jooni a windaali taariha. Si mo français on ari yo windu lundi le 25, kono an kadi si a ari moodi windu yawmal isnain, winda taariha on e hijri. Parce que ko diina wonɗa jannde paykoy koy, anndugol calendrier maɓɓe on no jeyaa e anndugol diina maɓɓe, parce que koye fuɗɗoode doole diina calendrier on ari ka ferugol Nelaaɗo. E kadi alaa problème kadi, ɗa waawi jannude paykoy koy taarihul hijri. Si inspection, min ko ko waɗi ko yoore an, inspection tawi nan ka classe, miɗo janna arabe, délégué Hamda, ono teleren Hamdallah on ɗo fof, suma o tawi lan ka classe, miɗo windi taarihul hijri. O inni, mon frère, la date d'aujourd'hui. Min, c'est ça. Moi, je ne peux pas lire. Min, donc, essaie de lire. C'est ça. Miɗo jogii monto, miɗo jogii téléphone, date on no ɗon. Wo, mais écris l'autre date. Inspecteur jo arabe on, docteur Al Said, ɓe maaki, non. Ils sont leur droit d'écrire leur date en arabe. O yani, oui, je sais, mais c'est pour me faire comprendre. On faami ne? No newna, ɓay no newna, nangetaake fii ɗum, windu ɗum. Kono a tawa e jannoowo on anndaa ka lewru men fewndi. Paykun kun on anndira honno? Jannoowo on anndaa ka fewndi, a ina ɗum joro ina, a hannde ko le 25, hewti ka men yoɓe. Ya, a faama, hannde ko le 25. Hay joddi dal hakkundeji meɗen, hay rendez-vous ɗe duwa waɗde taarihul hijri on. Date, rendez-vous. Inna ñande joom bente 15 ar ka. Mawɓe men ko ɗum gollirayno. Wallahi ɓe golliri ɗum, kono enen hannde hay ɗum hiɗen majja. Bon, kadi jannen ɓiɓɓe men ɓen kadi. Wallahi si en jannaali ɓiɓɓe men, ko goɗɗo hippi horde yeeso ɓiɗɗo makko on. O inni, kaari, Mammadu ko honɗum ni? O yani, a ko kufune soori. Neene makko faalaa mo tappude. Ɓe makko inni ko ɗum mi hippiri nde, ko anndugol si mo senindiri horde e kufune. Ɓe makko tooni wo wonaa kufune soori, ko horde. Ɓay ko inni, a ɓay no nandi e ko soori hippotoo ko mi sikki ko ɗum. Ɓe makko janni mo ɗon pulaar. Jannu ɓiɗɗo maa on. Parce que ñande gaño maa o hendi mo wootay goɗɗum alaa toon, hara o yehi. Sifa ko ɓe woni e waɗde kon Fuuta, ɓe ñammina deedi ɗin, wo mawɓe no newde paykoy koy ka hoggo, portooɓe no ñamminde deedi. Gorko ɓikkoy koy jokkata. A moodi, Pullo Fuuta inni ko ne'uɗo reedu wo ko woni jaatigi jon reedu. Hay hebbinɗo reedu wo ko on jaatigi. Sa yi Qur'aana inni hay ɓeyngu ma ñammin mo, ɓiɓɓe ɓe ñammin ko fii no haala ma marsira e hoore maɓɓe. A ordu ma rewata e hoore ma dépensata. Abadan. Abadan. Qur'aana inni ñammin ɓe, ko ɓe ha, wuri hay sa wuddi, wuddangol ɓeyngu, ɓeynguure mum nden tawi ɗa mari bakkaatu ka. Parce que ko yamiroore Allah ini dépassé ɓe. Ɓe wuddantaake, han sariya inni sa wuddi, tawi a sali yo ɓe ƴettu, ɗon ɓe wujja ko alhaali wiyetee. O nanguy ka. Ko moƴƴini ɗum haaju. Fiyota nango. Jooni noon ɓikkoy men koye Fuuta fof wattaama e juuɗe porto. Programme alimentaire mondial woni ɓe ñamminde, ñammina ɓe koye ara bimbi, koye yara gosi. Ñalorma ko yalta koye ñaama ñiiri e 18 heures gila e 7 heures. Sa yi tun planji ko ɓe waɗi ko fiyo ɓikkoy koye deeƴu ka école. Ɓe ni wo e 8 heures. Min koko mii ka école amen. Ka école amen Gali, Mombeya. Porton kun ko trois façon ñaamete ɓe moƴƴinta bimbi. Ɓe moƴƴinay gosi. Ɓe waɗa ɓira, ɓe waɗa kosan. Ɗum ɗo ko hewtuɗo wo e 6 heures, e 7 heures 00. Kala hewtuɗo e 8 heures 00, o yara gosi e sukkar. Ɓira wattaake, kosa wattaake. Haa ɓayo dawaari. Hewtuɗo wo gila e 9 heures, gila e 8 heures 30 haa nawri dow, on ɗon o yara gosi, hara sukkar waɗaaka, na fii ɓira e kosan. Hay lanɗan. So landike pourquoi, ɓe inna adiɗo ar, adiɗo ar rewen. Ko ɗum da, wurin ka classe taw ɓe lando, an ko ɗum ittirnoɗa ko jo wola fii, yo mbesoya. Kuma kadi desila ɗo janngo sin Allah sali, mi tawa e bimbi law. Andi welaɗo ala haqqil. Bimbi law. Bon, koye dawa bimbi law. Bal si gokko yari woli, a nana nene makko nena, mi yetike ma e ɗanagol ha ñalla. Sina ɗum ko kosa yaraynoɗa bimbi. So imo law, yaha. Ku yaha bimbi ku memari alluwal. Ko wona toon haa e 14 heures, ko yalta ko fija ballon. Jannoowo on, ko mi yiɗi gite an ɗe ɗiɗi, o naadi ɓe ka classe, o joɗɗini. O tooni sawru mum. O ini, "C'est quoi ça?" Ɓay ko ini wo ko sawru. O wallini. O ini, "C'est quoi ça?" Ɓe ini, "C'est les mains." Ko juuɗe ɗe. O ini, "Bon, ko ɗum ɗo paykun dankorte, wona ɗum nga." Eyi, o ini, "Ko juuɗe paykun dankorte, wona sawru." Paykun ngo ini, "Ɓe maayi piggale ka alluwal." Andi o añiki sammo alluwal on ka. O yiɗi o ɗa. Ɗum ɗo fof ko istidraji ani ittugol haqqillaji ɓiɓɓe men, ghazul fikri. Paykun kun aña nene mum e bemmo e karamoko mum. Aña Allah ɗon kadi. Ko ɓe araya kadi ɓe na, ɓe adda bonbon, bonbon façon tati, bonbon menti e bonbon sifli, sukkar o. Ɓe na on ɓe gite ɗen, meɗen teɓɓito ɗon, ɓe bugo, paykoy koye teɓɓito, bonbon sifli. Koye muyta, haa ngasa, telere midi, si ɓe arti ka récréation, o bugo bonbon menti. O inna awa, bonbon je welnoɗe ɗen ɗa ko Isa. Bonbon je lammuɗe ɗen ɗon ko goɗɗo goo hotte ko hombo. Payko ngo wiya min miɗo mari haqqil ko Muhammadu. Nelaaɗo on. Si Isa wolama ko on to haqqil yahata kadi. Ko heddi koye Muhammad. Payko ngannda ko ikkori tonin ton. Ko ina Muhammad. Andi Muhammad lammi, Isa weli. Ko ɗin ɗoni hendorde haqqillaji payko ɓe wallahi kay koji meɗen Fuuta Jallo. Ça se passe. Amma Conakry ɗo eɗen nganndi ɓe waɗani en ɗo radio, radio gamol, gamol. Ɓena, "Madame, monsieur, commandez vos enfants." Ɓay ko daro, ɓena, "Monsieur, levez la main." Maître jo waɗani. Ɓena, "Levez le pied." O townal ngal kadi, andi forme gamol fuɗɗike. Ɓena, pay ko koye waɗe wa ɗum kadi. Ɓena, "Cikke non joni kadi, ɗi pay kun cikko." Ɓena, "Comme ça, vous pouvez danser." Si on warri ni, o waaway amugol. A janni ko ɗo e makko ɗum. O ngat ɗiɗo fof ko programme ji Yahud, ɗi ɓe wallinani en tawi koye hoore ɗi programme ji hannde ɓiɓɓe men ɓe yahata. Si en daranaaki l'islam, en perday. Famine en perday, parce que enen ɗo, moodi ɓe mawɓe ɗo, ndaare duuɓi jelu, ɓe no yalti, ko ɓe furɗu ɓe arti ɗo. E nder programme gila docteur Mamadou Wuri fuɗɗi janngude, ma Alhaji Boubacar Ndiare fuɗɗi janngude. Gila ɓee ɗo fuɗɗi janngude, calculé gila ɓe fuɗɗi taw ka ley leɗɗe ka meɗen ga, enen men yehi Telmine Tenkora, men yehi ka ɓe fuɗɗi ɗon janngude. Annduɓe Sénégal no anndi haa no ɓe yehi ɗon. Calculé hannde, si tawi ɓee ɗo heɓay cellal kadi gollirangol islam, wa ko ɓe gollunoo fewndo ɓe janngata. Jooni noon enen anndi ka jawdi ko en hooloro gooto. A yiyay musidal fof no yowi e gooto. Ko ɗum kala darnuɗo kuuru no waɗde ɗuma desina ɗon bareeru, waɗa janɗe dow. Ko ɓanndi sakka, on bo ko koye leetero e Fuuta wona wiyeede bare no ɗon. Ka hakkunde mo Allah, chien méchant, bareeru e dammugal kuuru sakkike hannde ɓanndi. Ɗiw sakkike ɓanndi, ko koye leetero ɓe adda e ɓe leetero hannde kadi ko teddungal mon pont on daɓɓitorike ɗa, teddungal mon école on henndu ndu ruyini, teddungal mon patikaari suudu ndu sumi, fof ko gooto suti. A taw desina bare ka dammugal makko. Ganndo kadi, si memminaama ɗo fof inna, "A, Ceerno kaari en, yo Allah accan en ɓe ɗo, ɓe maaya, no ɓe acca ɗo." Hara gooto janngaali. Si e wayi noon, hara en perdi. Donc mi arta ka 31 ka wonno ɗen ɗon, ka officiel mo UNESCO waɗi. Date. Yo 1er janvier on wonu férié, en dartaaki aslan. Karamokooɓe men ɓen dartaaki ɗum ɗo. Fii hen ɗum, hiɗen huuwondirde leyɗe l'islam ɗen e julɓe no huuwondiri e UNESCO on ka banngal ganndal. Hay diplôme ji men ɗin jonteeɗi ka leyɗe islam, ko agréé ɗi ka UNESCO. Bal ko fedde wootere pet e duɗe ɗen fof woni ɓe agréanaari. Kamɓe kadi ɓe suusaari nden fedde. Fedde wiinde Allah no falji. Est-ce que on anndi nde? Ɓe wi'uɓe Allah no falji, ɓen ɗon kadi porto no huli ɓe. Mi nani français ngo no inna. Wo, je vous dis, les sunnites, ils sont des problèmes. Mais les autres, ils ont attaqué Dieu d'abord, Dieu. Maintenant, ils vont laisser, qui ils vont laisser? Ɓe attaqué taw Allah, ɓe ni wo Dieu a commis des erreurs. Au lieu de Ali, il a donné au Muhammad. Mo waɗi erreur, ɓe ni wo ɓe attaqué Allah. O ini wo kanko ko julɗo fof ko ɓen o ɓuri hulde. Ɓe attaque ɓe Allah, ɓen accata hay gooto. Donc waɗi ɓen ɗon, si on tigi tappoyi haa ngo gasi, ɓe jonna mo talku, mo haɓɓa ɗo. Seede kanko kadi o ni say xuuru. Kay ɗum alaa. Allah ko seede. On anndi min, ɓe yewde on ɗo ko si du'a mawɓe, on tigi jaabike, julɓe ɓen du'ike, jaabori senngo goo, ko ɗum si Allah suutirla. Ɓay hay on école ɓe mi rewi ɗon kadi. 2 ans kadi Freetown. Anndi mi yuru ka église. Karamokoojo goo yehi seefaadu, wo ñawndela lekki jannde. Bon, o multi lan ɗon, haa o ɗetti lan ɗon, ko on kadi holli lan ɗon han Cameroun. Ɗum fof ko yo to mi yehi. Mi winndani mo ɗon kadi duuɓi 2. Ɓay mi arti min yo mi yaaru Freetown yandi mi janngo e Arabu, mi sela ɗum. Mi yehi kadi mi uggo e on e okkel ɗon kadi. Ka ɓe wiyooɓe Aboubacry en jokkaano goɗɗum. Mi jokki ɓen ɗon kadi duuɓi kadi. Hewtugol an Conakry ɗo Allah waɗi karamokooɓe ɓen jaɓɓiti. Ɓay tawi laawaaki. Bon, ko yettude Allah moƴƴa. Bon, e haray 31 on, ka banngal wi'ugol officiellement le 1er janvier yo wonu férié. Julɓe yo considère calendrier goo fuɗɗike. Hiɗen anndi enen calendrier men on ko 1 jombete, kono hay ɗon en faama. Ɓuy faama ɗon. Jooni si yimɓe fotti ñande 11, ma ɗum 10 jombete, ɓe ini tana alaa rowani. Ko honɗum ɓe wi'i ɗon? Ɗon ko wi'ee tana alaa rowani e balɗe jeenay. Parce que jeenay fawike e rowani on ka. Ko ñande 1 jombente woni, si tawi wonayno juldeere ka. Ñande 1, hannde ko 1 hitaande meɗen ka Lislaam. So on fotti ñande 11 ma ñande 10 a ini tana alaa rowani, a ɓeydana ɗon kadi e balɗe jeenay. Tana alaa rowani e balɗe jeenay fawiiɗe ɗen. Donc, on yi'i puyum payayaagal ko yimɓe rondi ko defte men hay wootere wiyaali jombente ko julde. Mukaddimatul Izziya, Arisala, Siraju Salik, Misbahu Salik. Kala deftere figunde fontuɗaa ko wiyay ma ko Babul Iidayni ka. Dambugal fii iidiije ɗiɗi. Ko honto ittuɗen tammere? Ɓayɗen jokki mawɓe ɓen ko jokkunoo kon. A woni ɓe na mi memata kiɗɗe ɗen, ko ke e yani kese ɗen, ko kiɗɗe. Mi wowli noon deftere hinde, ko Arisala alaa ka men. Ka, ko wiyetee hinde kon Fuuta Jaloo. Waawayre alaa. Donc, nden ini Babul Iidayni. Ko honto ittuɗen tammere? Mo falji hay e ko jeyi kon, ko hatta o jokkoya mo haana ka jokkeede. Donc, 31 on, on côté ɗon hiɗen jaɓi. Amma feetirgol kot e 31 on, inna 1er janvier on ko nouvel an, yo waɗu anniversaire, yo nden ñande yo welne, ka banngal diina, nooneyaagal, diinayaagal, ɗum ɗon ko keeferaaku. Parce que ko shirku. Ɗon anndi, ko lanɗo goo wonno Italie, mi arta e histoire 31 on, ɓay ko ɗum ɗo woni dernier virage an on, e yewtere nden. Lanɗo no wuurno Italie, o heɓuno ɓiɓɓe 12. Ɓiɓɓe 12. Ɓiɗɗo ɓe o lesani ɗum sanamuuru. Ɓiɗɗo makko afo on, o ini mo December. December wuri wonaa haala anglais, ko haala italien. O ini December, ɗum woni décembre ka français. Décembre. Afo on. O yiltitori ɓawre, hikkiiɗo e makko on, jatturu ndun, o ini on ɗon November, qui est le mois de novembre. O heɓoyi ɓiɗɗo goo tawi ndiyan no saaƴude fewndo on tuman Italie, o ini on ɗon, "Your name is August, for your God is rain." An on, Allah ma on ko mois août, parce que innde ma nden ko ndiyan. Ɗum woni mois d'août, August. Tourniroy non haa o jibini sakkitoro on, o lesani on ɗon sanamu hun fanɗu ɗum. O ini ɓay ka boobo, sanamu hun boobo hun. O ini kun ɗon sanamu hun January, qui est le mois de janvier. Janvier. O ini ɓiɗɗo fow, ɗon anndi ko mawɓe maaka non e Maamu, si tawi buy no manti, ko tumbondinoɗen ɗo Maamu, ko Ittihad Jam'iyatu Ahli Sunna wal Jamaa on invitino en ɗon. Mawɓe goo maakuno ɗon konngol, mi windigol kisan, ɓe maaki, afo ma on no wele, kono toolaajo on mettata ma goy. Ngal pula men ase nani ngal moƴƴa. O yi, anndi ko ɓe faalama wiide ɗon ko toolaajo ɓurani afo. Kono a wolay ɗum ko afo on ɓurma waawde nanngude. On ɗo e ɗon fepponi, so tappima muusay. Ko ɗum hatta wiya ɗum ko toolaajo on ɓuran ma. Donc ɓay o ndaari o toolaajo, o inni ɓiɓɓe fof ko o ɓurani lan. Sago an, ñande mi moƴƴinanno Allah makko mo rewata on, si nden ñalaande hewti fof weltoto nden ñande. O inni walle lan nden ñalaande hewta aduna on fof ɓe weltoo. Hari on tuma ko église on jogii yaasi on. Pendant l'Empire romain. Fewndo e Rome on, dawla Rome on. Donc on tuma o bugi nden ñalaande ɗon ka église, église on jaɓɓiti, ɓay tawi ɓe suusa dartaade, jok rewooɓe sanamu ɓen, ɓe inni nden ñalaande ɗo yo wonu premier ñande o resi ndun sanamuru, yo konti calendrier fuɗɗo nden ñande. Konti calendrier fuɗɗa. Donc si a feetiri 31 ka banngal affaire religieuse, ya anndu ko ñande kum paykun ɗon lesanano sanamu, ko on anniversaire ɗon wonɗa feetude. On faami ko nooni khulasa on. 24 on ko anniversaire Mitra, bonnuɗo Bible on. 31 ko ñande sanamu kun lesanano boobo hun kun. Donc haray, ɗon kadi a jokki laawol sanamu. Man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Si a nanndintinike yimɓe, haray koye maɓɓe jeyaɗa. Ko ɗo mi faalaa daraade. Haray miɗo jonna on tun jooni référence ko on to mi itti yewtere nden. Haray ka Bible, goɗɗum ɗum, verset ji ɗi mi woni adde ɗin ka Bible, Qur'aana on ɗum ɗon, na hay yewte ɗon. E nde deftere ɗo, Let the Bible Speak, ko winndi nde deftere ɗo ko adiiɗo winndude nde on, ko chrétien jo silmunooɗo, hari mo ine Alot. Alot. Ɓay o naati Islam, o inni Ali Mushim. Ali Mushim. Oɗo ko polonais jo par nationalité. Kono fewndo ɗo, ya par naissance, kono ko américain jo par nationalité. E deftere ganndo go no ine Docteur Bilal Philip. Acce mi sifa noon kaawake oɗo seeɗa. Ko jibinaaɗo Jamaïque, ka Bob Marley jibina heɓa ɗon. Kanko e Bob Marley ko quartier gooto ɓe heɓa, ka wiyetee Trench Town. Trench Town. Ko ɗon Bob Marley jibinaa, ko ɗon o jibinaa. Docteur Bilal Philip. Kanko e Bob Marley ɓe jibinaa nokku ngootun, kono Qur'aana inni, "Inna sa'yakum la shatta." On ƴaway reedu wooturu, golle mon ɗen serta. On faami? Bob Marley maayiri ka gitaaru to, himo inna, "Redemption song, my God is my thinking and the Bible is my doctrine." O inni wo min Allah ngon ko haqqil kin, Bible on non miɗo wowlira mo. Ɗum ko diina Bob Marley non, wonde haqqil kin ko reweteeki. Donc an anndi kadi si tawi Bob Marley ko jaatigi ma. On faami? O jaɓaari kadi diina, parce que mi yi'i e nder livre interview ko Bob Marley maayi, ko Ziggy Marley, ɓiɗɗo Bob Marley on mo windi, ɓe interviewi mo, est-ce que ben makko jokkuno diina? O inni wo ben an no annduno Bible on, kono o tefa diina, parce que o yewtidi e Sudaneejo. Sudaneejo, ɓe yewtidi ko arno Éthiopie, kanko Bob Marley. Wo ɓay ɓe yewti, Sudaneejo weeɓitani mo diina wiyetee ka Islam, ben an inni kanko alaa diina si wonaa haqqil kin e gitaaru ndun. On faami moƴƴa? Donc Bob Marley ko saliiɗo l'islam parce que o noddaama. Anndi si diina hewtaano mo, en wi'ayno hewtaari mo, kono o noddaama o salii. Si ko jaatigi ma haray ko teddungal ma, ko saliiɗo Allah. Ko fattuujo kadi mo alaa baaba, mo anndaa ben mum kadi. Neene makko ko yeeyitoytonooɗo ka batooji, ka bateau. Iwayno Jamaïque, o yaha Amérique, o jokka batooji ton, o yeeyito prostitute jo, e nder ɗum capitaine jo, capitaine ɓe jiiɓi mo ɗon haa o heɓi ɓiɗɗo on, o tawi ko métis en couleur, Jamaïque noon hiɓe añi hay rawnuɗo na fii porto. Ɓaawo heɓi ɓiɗɗo on, o ƴetti mo, o naɓi mo, o jonni mo ben adiiɗo yimude reggae on ka hoore leydi ɗo. O jonnoyi mo ben on ɗon, on ne'i mo. Mi yejjiti innde makko nden. Après, ɓay tawi o suusataa yaltinde Bob Marley ka yaasi. Ɓay o heɓoyi ɓiɗɗo tawi ko fattuujo, ko porto jooni ben makko. Ndaare tun Bob Marley moƴƴa, ɓanndu no rawni peñ, himo jogii sukundu ɓale kono ko ɓanndu porto. Bob Marley. Teint clair. Donc o ƴetti mo, naɓi mo ka ghetto. Ko ɓe innata ghetto, ko tumbun kun anndaa, kun alaa jeyɗo. Ghetto ko tumbun kun alaa jeyɗo. E haala jamaïcain. Est-ce que no heddii ka leydi ɗo ka Allah jeyaa? Bon, tumbun kun alaa jeyɗo. Ɓe ari ɓe tumbondiri ɗon, huɗaaɗo goo kadi. Fii mo wo yamba haa faɗɗe, ne'i mo wi'eteeɗo Ziggy, e wi'eteeɗo Ziggy Dick. Ko on ne'i Bob Marley, formi mo e musique. On ɗon kanko kan, Ziggy Dick, kanko ko inni wo ɗuma on, chambre indien on, jamba on, ko ko innetee ñooge Conakry ɗo. Memuɗo wo nokka e ñooge. Wo kanko, ko ɗum ɗo woni alhaali makko. My business is my rap. My business is my rap. Wo kanko buuluru makko ndun, ko ɗum woni haaju makko. Haaju makko alaa e dewal. Donc, Bob Marley kadi ko on catégorie ton kanko jeyɗaa, teddungal jaatigiiɓe makko ɓen. Bon, Haray 31 on, si a feeti ko anniversaire sanamuuru feetuɗaa. Haray o mo mi wonno yewde fii muɗum Bilal Philip, kanko e Bob Marley ɓe jibindina nokku ngootum Trench Town. Kanko kadi o hoɗɗi gitaaru haa o heɓi duuɓi 11. 11 ans, Docteur Bilal Philip. O inni wo kanko, himo faalaa yottinde musique e reggae, kono sago makko, ko yo taw ko deftere wiyaande no jippi o woni gollitirde. Ben makko ƴetti mo, naɓi mo Jamaïque, ka capitale, wo yo yaw o ekkitoyo Bible on, tawa o yimira e Bible on. O janngi Bible on ton, ko heɓata duuɓi 25, kanko e Bible on ɓe haɓi. Ko nin o wiiri. O ndaari Bible on haa fof, o inni wo. On anndi Oustaz, tawi ɓe yewti en ɗanani e Firoze Garoɗi wi'uɗo Bible on e Qur'aana on, nde woolay ko feƴƴi, nde woola ko fewndi, nde woola ko arita. Amma Bible on non, ko waɗi tun, waɗi tun, waɗi tun. Hein? Jésus a dit, Paul a dit, Samuel a dit, Jacob a dit, David a dit. Ah, kayre haa hannde nde addaari mustaqbal, Injiila on. O inni wo mo faalaa deftere, wowloonde ko feƴƴi e ko fewndi e ko aroyta. Tawa o yottinay fof. O iwi ɗon, o yehi Canada, école musique no Canada, o janngoyay ton. E nder ɗum, Égyptien jo no yaha ton, Égyptien jo no yaha ton, ka école de musique ton. On non kadi no yehi ekkitagol musique. Ɗon anndi aduna on fof, e portoɓe ɓen kadi ko ɓe ɓuri dominude e leyɗe julɓe ɓen, haa wa Égypte kadi alaa. Sabu ɓe jogii Égyptien ji no anndirɗon non, mokobaaɓe ɓen ka Qur'aana, e karamokooɓe Sha'arawi en fof no woole, Usari en, Abdul Basit en. Ɓee ɗoo fof no wooleede. Ko non anndirta kadi Égypte, ko non mari kadi bandi. Ɓay mi yii goɗɗo naɓaaɗo ɗo Ballets Africains, tappugol gimɓe Égypte, Caire. Hiɓe yehi concours, kuɗo gimɓe, e innde Lagine. Mo représenté en ton. Bon, ɓay ɓe hewti, o inni wo Égypte. Égyptien ɓe piyooɓe gimɓe, yawɓe jaɓɓagol ɓe ɓe. O tawi Lagine alaa ka gañoo ɗo. Ɓen ɗon, anndi Guinéen ɓen ko ga jogotoo kuda. Égyptien ɓen kamɓe ko ɓe waalo ka leydi, ɓe jogoroo ɗum koyɗe dow ga, ɓe piya ɗon hara juuɗe no yewtiri ɓaawo ga. O inni wo taw, ko goɗɗo hooli hoore mum wo, sa hewti Misra a fankay. Karamokooɓe ko haange Misra. Fiimooɓe Marlboro ko haange Misra. Cigarette ko fiimetee kon Kayro, alaa hay nokku aduna. Marlboro ko ɓurata marsude ko Kayro. Ɗum ko société on tigi mi e pibji maɓɓe, ko Qahira ɓurata marsude. Jiidira acciti ɗum hoore mum kadi ko haa waɗon kadi sonnaaɓe kadi dariiɓe faami l'islam haa suuɗi susta e feeñude ko haange ɗon kadi. Ka yiltirɗaa wo ko mislu ka alfi. No wawɗaa wo wulure ma no gaa. Sa wuttay tambin haa hewta Misra. A tawi woɓɓe no wuttira kine ɗe. Ko hooliɗaa hoore ma o, a tawi ko haa ɗon. Si ko Qur'aana kadi, ko haa ɓe yetto ma ko ɗo Abdul Basit en janngi. A naara a fanki. Si ko firugol kadi, si ɓe innima ka Sha'arawi en woni, ko a deƴƴu lew. Bon, oo ɗoo, ko ɗum waddunoo mo e Bible on, o inni mo faalaa deftere. O Égyptien jo inni mo, wo a, menen meɗen, mawɓe amen ɓe no jannga deftere nde wiyeteende Qur'aana. Ɗon anndi ko ɓuri bonande l'islam, ko julɗo mo faamaa l'islam. Wiyoowo diina kan ko diina ben mum. No woniri non ko ɓuri bonande leñol ko wiyoowo ɓe mawɓe ɗoo ko siɓɓe ben anni. Sifa ko mi wiyayno Sierra Leone, si mi yii pullo mi ina papa e fambul. Siɗɗo ben an on ni. A gaɗa siɗɗo ma. Donc woɓɓe kadi ko ɗum wiyata islam ko diina mawɓe mum. Bon, ka lannugol yewtere men nden, Docteur Bilal Philip, o Égyptien jo ɗo ƴettuno mo ɓe ari vacances Égypte. Ɓay o ndaari Qur'aana on ko traduisa kon e anglais, o inni wo ndaara. Si mi janngi nde, mi heɓay ko mi yima lannata, parce que nde wowlay ko feƴƴi e ko fewndi e ko aroyta. He, annda Qur'aana non no wayi. A nanngondira e mayre tun nde ene zalikal kitabu la rayba fihi, ko nde hudan. A memay nde tun nde naɓe ka peewal. Bon, o hukkondiri e Qur'aana seeɗa, o inni wo nde ɗo no hecci yimugol. Nde ɗo ko tasketeende taw si yimee. Ɗum Joomiraaɗo wi, "Liyadabbaru ayatihi waliyatazakkara ulul albab." O taski nde ɗon seeɗa, o inni nde, kono non goɗɗo faamata nde si faama luga arab moƴƴa. O yiido e groupe saoudien ɓe ɗon, o inni si ɓe waawi mo wallude o jannga arab, rastaaji ɗi no ɓaawo ga. Ɓe inni ko sifa ɓe ɓuri moƴƴude naɓugol. Ɓe ƴetti mo, ɓe naɓi mo, o fuɗɗoroyi Jidda, o janngi Jamia Islamia, ko ɗon waɗi magistère, o sutenoyi doctorat makko Riyad. On no wuuri haa wa duuɓi 3 ɓaawo ɗo, tawi miɗo humpito fii makko, Docteur Bilal Philip, siɗɗo Bob Marley. Hiɗon anndi fewndo Zaïre ka jibinannde. Zaïre ɗo ka yiyoton ɗo, o Koffi Olomide. Yimayɓe ɓen caccu, chanson zaïrois on, ko haa e makko, kanko woni waliyuujo maɓɓe on ɗon. On no mari siɗɗo daraniiɗo Islam, Cheikh Abdul Majid. Kasetji makko no wooda ɗo, kasetji makko no wooda buy, kanko e Koffi Olomide. Min ko mi, c'est un correspondant, mi windanay mo ka net. Mi lanndi mo ko honto e Zaïre o jibinaa, o inni mo ko ka wiyetee Ningalwana. Ningalwana, mi annditi noon Koffi Olomide ko ɗo ɓa. Min si mo anndi Koffi Olomide, o inni, "We are from the same family. Nous sommes de la même famille. Mais de différentes pensées. Hein? Din wahid, lakin fikra shatta." On faami? Donc, haray Allah ɓeyde wallugol. Ko ɗum ɗo marno ko mi